الحمد لله الآخر الحمد لله الظاهر والحمد لله الباطن en jetti jomiraɗo joom bade e baawde baɗowo ko wela waɗande wela waɗaɗo wela taw waɗiri kono welira ceerno aw ƴakki wufram kono noon wasatami haala hen seeɗa kono ko heewi ko jinnomi haalde o haali kadi mbarnde o adi haalde sabu somi adinoma haalde mi haaldata hono no haaldi nde tagore amna ha laati fittali jiidi koddi jeeɗa gilli to puɗɗeɗe dawol dawa heddi wonno toon ko enen seeremɓe ɓe kaali ɗo nde Allah wiiri kuntu kanzan to wona ruttade heen ko yidde wiide yimɓe ɓe so tawi hannde a yiɗi noddude e nder leydi farayse jogii ko tonngode no naatirta haa mbaawa heɓde téléphone e nder leydi farayse ko mbiyata indicatif ɗum noon nde joomiraaɗo wii to nde jinmi anndeede nde fa halaktul halqa fa bii o ko 92 nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam 92 woni indicatif téléphone faade e Allah sa waɗano mbiyeɗa ga jumma on joomiraaɗo noon nde tagi ruuhuuji ɗi huccite majji o wiiɗi alastu bi rabbikum mbele wona ko min jeyi yimɓe ɓe mbino ndilla tan ila sa sallam wi pade bala ko an kay Allah yiɓe ko mbiɗon ɓe mbi wiide gasi o jaabani ko minen fof o wi ɗum noon wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya o mbiɗi walidayni ihsana ɗum noon on ndewata hay gooto ete ɗigga noon jinnaɗo nde wiyete ɗigga noon jinnaɗo nde juulu ala korka ala askal ala goɗɗum ala ndeke noon ko ɗo woni tuunorgal men so tawi wiyama ɗiggan jinnaɗo joni noon jinnaɗo ma a nanodirta holno ɗigganirtamo jomiraɗo haale qur'ana o wi mo wari fittandu juulɗundu e dow teyaɗe jobdi mum ko jaygue holko woni warde fittandu bandiraɓe sedduɓe woni warde fittandu ko hadde ɗum diine mum haɗa ɗum pinal mum neɗɗo so tawi ala pinal ko ɓey weyal ƴeewe ngal pinal ko ngal pinal nde qur'ana ari e men mawɓe men mbi mbaɗen feere no gandirɗen ɗum ɓe mbi ɓe mbi ɗum ko signe kono komo ñiiƴi ay pularnati ɓe mbi sa ɓe mbi reedu ɓe mbi ɗa ɓe mbi koyngal ɓe mbi lis ɓe mbi jowɗo ɓe mbi ha ɓe mbi tongu kala jannguɗo qur'ana on jangi pular heddi ceerno o haali naane walla seeren ɓe hewɓe kaali to joomiraaɗo wi wonde itti e nuuru mum taginelaaɗo sallah sallam tawi nuuru baawi joom maaɗa itti e nuuru muɗum tagruma o takti tagooje e nuuru ma Qurashi mbimi cuusen haaldude goonga holko woni ɗum onon kam so tawi wiyaama dutte waɗi huunde fof yo hotto jeyno tuufeeje baɗaaɗe mahira kuɓeeje ɗe no holto paati dowrumaji de eeyi enara ɗum noon wa innahu ida arada allahu nachatana abana min nuurihi nuuran nabil alami Allah itti e annoore mum ko itta e annoore Allah ko kam ko woni ko Allah walla goɗɗum wona ko Allah eeyi enara o tagi Muhammad sallllahu alayhi wa sallam jono Muhammad kam ko Allah walla ko goɗɗum mbiya lorkule ko Allah itta e nela sa sallam taga tagooje nde fof ay Allah ndeke sen ƴeewi haaɗi kanko woni gadano woni wattan woni nder woni boowal anne holto gonɗa fulɓe mbi ko wona Allah fof ko mere sa wiyama ka mere mettiɗa sa wiyama Allah mbiya wona Allah jonon mbatte bandiraɓe tedduɓe
ndeke ɗo nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene haala o wiye seerata jiyaaɗo Allah ina jokkoro e am naafilaaji moƴƴi so tawii yottiima e nokku tan mi yiɗamo so mi yiɗiimo mi wonta juuɗe makko mi wonta koyɗe makko o limta terɗe ɗe fof ɓe mbiyi jam Allah kam so wontii ɗum ɗo fof kam holko heddi o wi mi gaynaani o haali laawol ɗiɗo o wi so mi yiɗiimo tan kuntu mi wontamo jooni mo Allah wontini holko woni en cuusa wiino Allah kono ko Allah kala ko wona Allah ko meere ndeke banndiraaɓe tedduɓe jinmi artude kono ceerno aawo wiiri ni ko enen banndiraaɓe mbilusnaaɓe e denndaagal gure tawtoraade ngannden haade wiyaama barɗo fittaandu julɗundu e dow teyaade jofdi mum ko jaynge mo dandi fittaandu wooturu way kono dandi tagoore pop ndeke noon mo jannginaa koko jinganaa mo jannginaaka koko jindina sen ƴeewi ɓeeɗo sukaaɓe jibinaaɓe e ɗeeɗoo leyɗeele wontuɓe e men hannde ina mbadda e men ɗeeɗoo geɗe ina laara ina jiimi e bindi sahaa coonɗaa njiyaa toon arab sahaa coonɗaa njiyaa pulaar holko waɗi ni waɗi ni ko walleede kala mo jannginaani ɗiyum anndinaani ɗum diine mum anndinaani ɗum ɗemngal mum o ko barɗo hoore so maayi ko jeengo fayi kala mo jannginaani ɗiyum o ko barɗo hoore nde wannoon ene jeyaa e sarɗiyeeji so a jibinii ɓiɗɗo jannginde ndeke to so tawii a waɗii ɗum a waɗii ko poɗɗaa waɗde ko so a waɗaani ɗum ka goppude ko ponnoɗaa waɗde mbaɗɗaa ko ɗum jooni en ngarii e ndeer ɗeeɗoo leyɗeele to tonngirtumi ngannden leñol ngol waɗi ko jeenayo no nelaaɗo sallah sallam wiiruno o wii janngu mbaawaa jannginaa heddiɓe hayrukum man taallama alquran wa allama so a waawaa ɗum janngu kam nganndanaa hoore ma so a waawaa ɗum ƴeew so tawii aɗa jogii jawdi ma ndokkaa janngooɓe ɓe e jannginooɓe ɓe ballitoro so a waawaa ɗum so konu dawraama so boofo waawaa yahde konu woto ronko kam ajjaade ene huɗa boɗɗe wadde so a waawaa ɗum wiiɓe ko mbaɗa toon koode hay somi dañaani waawde waɗde heen geɗalam kono mbaɗton koko moƴƴi o wi hoto won joya ko kalkoto wadde e ndeer leñol fulɓe nde ngummii cuuɗi men hanki nde wonnoo pullo pulfulo e pullo pulpuro e pullo pulpuso pulfulo jannguɗo faamii heddii e diine mum e pinal mum e neɗɗaagal mum pulpuro janngaani kono noon nafaani bonnaani ko mbaalwaali tan alaa jeellawaa pulpuso ko biyoowo ko yimɓe ɓe mbaɗata ko ko bolle puuyɗe ɓe ngummii ɗoon ɓe taccii e ndeer laamorde Ndakaaru Nuwasoode Bamba ko e ko nanndi heen ɓe ngonti njuddu jeeri e mboddi jeeri e waandu jeeri njuddu jeeri ko toon jibinaa alaa ko waɗi mboddi jeeri ko coppoo pinal mum e ɗemngal mum e diine mum waandu jeeri hanki ɗimen ngumbudinoo wuro men to ari gaa hannde loggi ɗemngal pullo boni Tuubaa heɓaa ɓe ngummii ɗoon ɓe tacci e ndeer ɗeegaa leyɗeele ɓe ngonti ballaaɗo bellaaɗo e bullaaɗo ballaaɗo jibinaa jannginaa famminaa hollaa diine mum neɗɗaagal mum pinal mum bellaaɗo gila nde o woni reedu tan debbo ne woni reedu tan no jimoowo wiɗata